Winden, janngen Pular Fulfulde. Janngu ɗemngal ma, winndu ɗemngal ma. Ndimu ma ngun ñiiɓa, pinal ma ngal ɓantoo. Faama diina ma, winndu ɗemngal ma. Ko saɗi mon ko tooli wonɓe ndaarude men ka YouTube ɗo, ma wonɓe men ndaarude ka Facebook. On salminaama, on yettiraama innde mon e nokku ka wonirɗon. E wondiɓɓe mon fof salminaama sabu mooɗon. Hannde kadi ko saɗi mon ko tooli ka winndannde men sellu ka Pular Fulfulde. Hannde winndannde men nden koko yowondiri e ko wi'etee kon konngol. Haray hiɗon ɗaɓɓira heɗitagol e ɗaɓɓugol karambi winnda e rewtagol kadi ɓaawo on tii janngude. E lanndoto lanndal gootal ngal jaaboytoɗen ka lannoonde oo ɗoo video. Kon ɗum woni ngal lanndal, kon ɗum senndi hakkunde konnguɗi ɗiɗi, lan ñaamude e miɗo ñaamude. Lan ñaamude, miɗo ñaamude. Kon ɗum senndi ɗin ɗon ɗiɗi. Fiinannde men nde wi'uɗen koko yowondiri kon e konngol. Ko honɗum woni konngol? Ko ɗum woni ko janngeten e ndee ɗoo fiinannde. Toɓɓe tati no woodi ɗe fiinotoɗen e ngal ɗoo dambugal. Ko woni konngol? Ko honno konngol mahirtee, yeruuji konngol e pecce konngol? Si innaama konngol, e no anndirɗen non e ɗiya haalaaji, hono si en ƴettii ka aarabuure, koko ɓe wi'ata kon alkalima. Si en ƴettii ka françaire, koko ɓe wi'ata kon le mot. Ko ɗum woni ko wonɗen anndinde ka ɗemngal meɗen kadi, ko honɗum woni konngol, ko honno konngol mahirtee, ko pecce jelu ngol ɗoo konngol mari. Si en wi'ii konngol, woɓɓe no wi'a ɗum helmere. Ɓen ɗiyankeeɓe goo no huutora helmere. Helmere ko innde jiggaande e ɗemngal Aarabu, firo mum ka Pular Fulfulde ko konngol. Woɓɓe wi'ay ko helmere, kono helmere na jeyaa ɗum ka Pular. Helmere ko konngol jiggaangol, woni na daƴƴere maggol on ko ka Aarabu iwi, Fulɓe goo huutori ngol. Firo mum ka Pular ko konngol. Konngol ko teelal. Keewal mum ko konnguɗi. Si wi'aama teelal maa keewal, ko ko wi'etee kon ko pluriel, kañum ma e singulier, maa ɗum ko al mufrad wal jam'u ka ɗemngal Aarabuure. Jooni non konngol ko teelal, woni ko gootol, si woni ɗuuɗuɗi ka keewal, Pular no wi'a ɗum ko konnguɗi. Konngol no firi ka ɗemngal wowlaandu, wano si mi wi'ii yimɓe, kulle, leɗɗe e ko nanndi e mum, ko ɗum ɗoo wi'etee konngol. Kala hito yaltungo, ɗum no wi'ee konngol ka haala. Wowlaandu wooturu, marndu firo wooto, ɗum hino wi'ee konngol ka haala Pular. Si tawii ko ka sellu ka Pular Fulfulde, ko wowlaango marngo firo faaminiingo, tinndingo e goɗɗum. Konngol ka selluka ko wowlaango. Si en wi'ii selluka no anndirɗen non ko grammaire ka françaire maa ko nahawu ka haala Arab. E Pular ɗum no wi'ee selluka Pular. Jooni non ɗenɗiyankeeɓe ɓen, ɓee ɗoo hiɓe tinndini fii ngol ɗoo konngol, ɓe wi'i ko wi'etee konngol ko kala, ko wi'etee konngol ko wowlaango marngo firo tinndingo, maa ɗum faaminiingo tinndini e huunde. Yeru wi'ugol tuppal. Mi wi'a tuppal, maa walla dewgal, walla dow, deftere, leydi e ko nanndi e mum, ɗii ɗoo fof ko konnguɗi. Si en taskike, a taway ɗii ɗoo gootol kala e majji no mari firo, no woodi gootol kala e ɗii ɗoo ko tinndini. Si e wi'ii tuppal, ɗum hino tinndini e huunde anndaande ka Fulɓe ɓen. Ko wano non si en wi'ii dewgal, maa en wi'ii dow, en wi'ii leydi, en wi'ii ley, ɗii ɗoo fof ko konnguɗi tinndinɗi e huunde ka ɗemngal meɗen. Ko honno konngol mahirtee? Ko honno non heɓirten ngol ɗoo konngol? Kon ɗum wallitotoo en haa heɓen ko wi'etee kon konngol. Konngol no mahiree siganɗe maa alkule laaɓuɗe. Ko siganɗe ɗen, ma alkule laaɓuɗe ɗen, ko ɗe ɗo wallitoto en fii en heɓu ko wi'ete kon konngol. E ngol ɗo konngol, alkulal laaɓungal gootal hino jonna en ko wi'ete konngol, wano si en ƴetti mi, e wa si en ƴetti o, o ko alkulal gootal, ndaare o on ko alkulal gootal, himo jonna en firo. Ko wa non kadi si en ƴetti a, a on kadi no jonna en ko wi'ete firo. Si en ƴetti e, ɗiɗo fof hiɗi firi huunde, wa si en wi'i o, o ari, o janngi, ɗum ɗo ko konngol, o on tun himo mari ɗo firo. Sabu si en lontinirii mo goɗɗum ngo, ngon firo ɗon hino waawa waylude sabu ko ittuɗen mo kon. O ari, o janngi. Si en ƴetti o on, en itti en waɗi mi, en wi'i mi janngi, mi ari, firo ngon ngo serti. A, wa si en wi'i a yahi, a rewtike. E, mi janngi tewro e selluka. E on ari ɗo, ɗiɗo ko konnguɗi, kono ko alkulal gootal laaɓungal jonni en ɗi konnguɗi ɗo. Konngol hino mahire kadi siganɗe. Si en wi'i sigande ko wowlaango wooto. Wowlaango wooto, ɗum ko dental alkule muume e laaɓuɗe jonnata en ko wiyetee kon siganɗe. Jooni non ngol ɗo konngol no mahire kadi ɗee ɗo siganɗe. No waawa wonde sigande wootere no jonna konngol, yeru si en wi'i dow, ko wowlande wootere, dow, ley, ka, to, so, nder, ɗee ɗo fof, ɗii ɗo fof ko konnguɗi marɗi firo. Tawa ko wowlaango gooto, ɗum no wi'ee konngol, ko sigande wootere jonni en ngol ɗo konngol. Ɗimmun ɗum siganɗe ɗiɗi no jonna konngol, wa si en wi'i fowru, fowru, wa si en wi'i tindi, woɓɓe, hoɓɓe, e ko nandi e mum. Ɗiɗo ko konnguɗi ɗi siganɗe ɗiɗi. Fow e ru, fow on ko sigande, ru on ko sigande, ɗiɗo ɗiɗi mottondiraama fii yo en heɓu ko wi'etee kon konngol gootol, fowru. Tindi wana non, woɓɓe wana non, hoɓɓe wana non. Siganɗe tati kadi no jonna en ko wi'etee kon konngol, yeru si en ƴetti pulaagu. Pulaagu ma pulaaku, ɗiɗo fof ko konnguɗi ɗi siganɗe tati, pu e laa e gu, pulaagu, ɗum ɗo ko siganɗe tati. Si en ƴetti wana non wondigal, wondigal ko siganɗe tati, won e ndi e gal, wondigal ko siganɗe tati, ɗum jonni en ko wiyetee konngol. Ko wana non ndimaagu e ndendaandi, ɗiɗo fof ko konnguɗi ɗi siganɗe tati. Konngol no mahire e ko ɓuri konnguɗi tati ɗuuɗude. Sigande wootere no jonna konngol, siganɗe ɗiɗi no jonna konngol, siganɗe tati no jonna konngol, siganɗe nayi, joyi e ko hewta ɗum ma ɓuri ɗum, hino waawi en jonnude ko wiyetee kon konngol. Wa si en ƴetti tasakuye, tasakuye ko konnguɗi nayi won ɗo, ta on, sa on, ku on e ye, ko siganɗe nayi, ɗum ɗo jonni en ko wiyetee konngol. Wano non si en ƴetti sagatayaagal, si en taskike en taway ko siganɗe jowi woni ɗo, ɗum ɗo jonni en ko wiyetee kon konngol. E pecce konngol. Ngol ɗo konngol kadi hino feccito. Si en wi'i pecce konngol, ko ɗum ɓe wiyata les parties du discours. Woni les neuf espèces de mots, ma ɗum ko alkalima wa aqsamuha. Pecce konngol ngol. Jooni non ngol ɗo konngol, ngol jannguɗen ngol ɗo hino feccito pecce jelu ka Pular Fulfulde. E konngol ka Pular, ka ɗemngal Pular no feccito pecce tati. Kala konngol ngol ƴettuɗen, si en yewtii ɗo, si en winndii ɗo, ƴettii ɗo deftere, deftere nden ko nde mofti ko ɗuuɗi wo, si en taskike, en taway ko ɗii ɗo piiji tati ɗi jantotoɗen ɗo, ko ɗin ɗo woni nder ton. Haala Fulɓe ɓen, ila ka fuɗɗi haa joofi, si en taskike, en taway ko ɗi konnguɗi ɗo tati tun wonata nder ton. Ko honɗum aranun ɗum? Ko innde. Innde hiɗen anndi ko le nom ma al ismu. Ko wana non gollal, ko ɓe wiyata kon ko le verbe, gollal, le verbe ma ɗum al fi'il. Ko wano non annde, annde ko ko wona innde, wona gollal, ɗum no wi'ee ko al harf, nanndintinte ka al arabiya, ma ɗum l'article, no nanndintine ɗum ka haala françaire. Jooni non ngol ɗo konngol wi'uɗen ko ɗee ɗo pecce tati jogiti, ko innde, ko gollal, ko annde, ko wonaa innde, wonaa gollal, ko ɗum ɗo woni pecce konngol ngol. Jooni non e fiinanɗe men goo, en janngoyay ko honɗum woni innde, janngen ko honɗum woni gollal, janngen ko honɗum woni annde. Si en feƴƴii ɗon, wi'uɗen e fiinanɗe men goo, en anndinay innde nden, ɗum ɗo wono e fiinanɗe goo. Pecce konngol, wi'uɗen konngol ka ɗemngal Pular no feccitoo pecce tati, ko innde, yeru si wi'i yama, rawaandu, karambol. Si en taskike ɗii ɗoo fow ko innde. Ko honɗum woni innde? En aroyay anndingol ko wi'etee innde e pecce innde nden, e kala ko na yowitii e ndee ɗoo innde, en aray ɓanngingol ɗum ɗoo e fiinanɗe men goo. Feccere ɗimmere nden ko gollal, wa si en wi'i yarugol, janngugol, rewtagol. Feccere tammere nden ko annde, ko wonaa innde, wonaa gollal, yeru, si mi ƴetti ka, ma mi ƴetti to, ma mi ƴetti so, e ko nanndi e mum. En artay jaabagol lanndal ngal buginoɗen ngal ka fuɗɗoonde, ko honɗum senndi hakkunde miɗo e lan. Heewi e Fulɓe tawɓe hannde kadi ka ɗemngal ɓe haykiino ko selli kon, ɓe ƴetti ko ñawi kon. Ɗiɗi ɗo, ɗiɗi kala hiɗi selli huutorgol ɗi ka Pular, kono konngol bee no woodi nokku maggol. Si en ƴetti miɗo e lan, hiɗi serti. Miɗo on ko lonto innde wonɗo gollude, lan on ko timmal, ko timmal. Si en ƴetti miɗo, ko tuma tawi ko an woni huuwude golle ɗen, gollitira miɗo, wa si a wi'i miɗo ñaamude, miɗo janngude, miɗo rewtaade, miɗo jannude, ɗo ko an woni huuwude gollal ngal, huutorta ko konngol miɗo. Si tawi a ƴetti lan on ko timmal, ko tuma tawi gollal ngal ko e hoore ma wona huuweede, gollitira lan. Wa si en ƴetti lan, mi piyaama, o piyi lan, o yenni lan, o tappi lan, o jatti lan, o janni lan, ɗo gollal ngal hina a woni ngal huuwude, ko e hoore ma ngal wona huuweede. Haray musiɓɓe tedduɓe, ko ɗo nde ɗo fiinande men dari. Haray men ɗaɓɓiri on wakkilagol e jannga, e ko wano non kadi wakkilagol saakita ɗum ɗo. E ɗum nafoyay hedditiiɓe ɓen fii yo ngal ɗo ɗemngal, yo ngal wuuru e fii yo ngal heddo, fii wota en waasu gollitirde done mawɓe meɗen. No woniri non ɓe wi'ay ko ɗemngal woni wonki leñol, si ɗemngal maayi, leñol maayi. Yo wuuru Pular, yo wuuru Fulfulde, yo ɓanto leñol Fulɓe. On njarnaama.